taw bandira be wala ko mi wiata on wala wonnugo wakkati alhamdulillah haja sabe yottike daga Paris o yottike warugo lara fijirde amin e lesdi Ghana insha Allah manager amin debbo mawdo tilim do mo duniya fu tefata andugo o wari daga lesdi Paris o yottake Ghana jonta e da do ni ni mi dari be Musa Bari bingari jabbago mo airport da ai robosi dibe Halima Sadia e PR o mi yetti Allah ala tasiu bingari do airport jabbago mo to anja jabbama jabbi ma sosai da le bot to bismillah andilla da da on getta ma bandira be de der lesa duniyaro raro.